Woodani ɓeen ahsanu moƴƴinɓe e limanaaku. Ene woodani ɓe alhusna ko wiyetee aljanna. Wa ziyadatun e ɓeydaari. Aljanna ne woodi, kono kadi ɓeydaari ne woodi. O wi eɓe njogii aljanna kamɓe moƴƴinɓe e golle. Eɓe njogii kadi ko ɓuri aljanna hono ɓeydaari. Eɓe njogii ɓeydaari aljanna. O wi, hada qawlu jumhuru sahabati. Ɗum ɗo woni konngol jumhuri sahabati wa tabi'in. Sahaabaaɓe pop e taabi'iina en pop ene mbi ziyadatu ko ndaarde Allah tabaraka wa taala. Wa qila al muradu bi ziyadati ridwanullahi al akbar. Won wiɓe kadi ziyadatu ko weliyo Allah mawɗo o. Wa qila mudaafatul hasanati, wiyama ala ziyadatu ko sowaneede baraji. Wa qila az ziyadatu ghurfatun min lu'lu'atin wahidatin. O wi ko saal gooto kaŋŋe lu'lu'u. Laha arba'atu abwabin. Saal o ne jogii damuɗe nayi, walakin al qawlu al awwalu huwa alladhi alayhi al mu'awwil. O wi ndaarde Allah nde ko ɗum woni ko yarata. Li anna nadra ilayhi, nde wonno ndaarde Allah tabaraka wa taala, yastalzimu jami'a dhalika, ene waɗɗini fof fof. Sa ndaari Allah heɓat weliyo Allah. Sa ndaari Allah heɓat kala ko jiɗɗa. Ndaarde Allah nde hankanti nawori fof fof tan hankanti. Ɗum wi yastalzimu jami'a dhalika. Ida dakhala ahlul jannati al jannata. So naatooɓe aljanna naati aljanna, yaqulu Allahu ta'ala, turiduna shay'an azidukum? Mbele won ko jiɗɗon mi ɓeydana on? Fa yaquluna, alam tabyadda wujuhana? Mbele a ranwinaani jeese amen? Alam tadkhulna al jannata? Mbele a naannaani min aljanna wa tunjina minan naari? Mbele a danndaani min e jeyngol? Qala, o wi, aha. Min, ɓe mbi, aha kay. Fof ko a waɗi. Ndo Allah wi, aha, mi waɗi fof kay. Kono mboɗo jogii ko ɓuri ɗum kadi. On sahaa fa yukshaful hijabu. Hankanti wirngallo hunce. Fama yu'duna shay'an ahabbu ilayhim minan nadri ila rabbihim. Alaa ko ɓe mbaawi rokkeede e aduna ko ɓuri welde e ndaarde Allah tabaraka wa taala. Woni lilladina ahsanu, ahsanul husna wa ziyada. Wa alam anna annasa jami'an fil jannati. O wi anndu yimɓe ɓe pop to aljanna. Yanzuruna ilayhi subhanahu wa ta'ala. Eɓe ndaara Allah tabaraka wa ta'ala. Fi misli yawmil jumu'ati min al usbu'i. Aywa, yontere fof fodde aljuma ɓe won heen ndaarooɓe Allah. Ñande aljuma fof. Hitaande. Kala ñande juulde won heen ndaarooɓe Allah. Wa hadha ru'yatul ammatu, kala naatɗo aljanna kam ene wayi nde ɗo yiyande kam ne daña ɗum. Kono khawasu en, en ne njogii martabaaji mutafawitatin, fa minhum man yarahu fi kulli sabahin. Ene heen yiyooɓe mo subaka fof gootol, kikiiɗe gootol. Wa minhum man yarahu fi misli awqati salati, ene heen kadi yiyooɓe fodde waktuuji juulde tan, tusubaar, takkusaan, futuro e geeƴe. Won heen kadi la yahjubu anhum anir ru'yati abadan. Ene maɓɓe kadi ɓe ngannduɗaa yiyande nde mbirnotaako, ko yiyooɓe tan. Lima qila inna lillahi rijalan law hujibu anir ru'yati tarfata aynin latamannawul khuruja min al jannati. Allah ene jogii jiyaaɓe ɓe ngannduɗaa so tawii ɓe mbirnaama ga Allah tabaraka wa ta'ala fodde leƴƴande yitere, mbiya Allah emin njalta. Tawde ko natti. Min njalta. Ɓe ngona e wiide noon. Ɗum woni noon, lilladina, ene woodani ɓeen, ahsanu, moƴƴinɓe e limanaagu, alhasna, aljanna, wa ziyadatun, e ɓeydaari. Wala yarhaqu, o wi mewata ko, wujuhahum, jeese maɓɓe, qatarun, ko wiyetee ɓaleeri. Naatata e jeese maɓɓe ɓaleeri, wala zillatun, ko wiyetee sunnu naatata e ɓerɗe maɓɓe. Ulaika, ɓeeɗon, ashabul jannati, kon yimɓe aljanna. E Malik. On ɓeeɗo fiiha toon khaliduna ko saasooɓe. Walladina kasabu sayyi'ati, so tawi ko ɓeen golluɓe golle bonɗe. Jazaa'u sayyi'atin. Njoɓdi masalan anani de bonande. Bi misliha ko yeru mum tan. Sa golli ko boni ko boni joɓerɗa. Wa tarhaquhum, ene meewo e maɓɓe noon zillatun ko yeera. Ene mbiyata ene naata e maɓɓe ko yeera. Ma lahum alanaaɓe min Allahi to Allah to min asimin mo ene haɗa. Kaɗowo ɗum ɗon ala. Hay gooto. Ka annama ughshiyat, sa tawi ci, sa yi jeese ɗe no mbay ɓowlude ni. Cikkata ughshiyat ene ɓoorna wujuhuhum jeese maɓɓe qita'an taƴatinde min al-layli jamma musliman ni ɓol. Sa yi jeese ɗe no mbay ɓowlude cikkata ko jamma niɓɓo taƴatinde mum yana e jeese he. Ulaika ɓe ɗon ɓaleeɓe jeese. Ashabun naari ngoni yimɓe jeyngol hum kamɓe fiha e jeyngol he khalidun kaɓe sason. Wadhkur jangto yawma nahshuruhum ñalawma Allah wi. Ñalawma min ndendini ɓe kamɓe tagoore nde jami'an dendangal. Ma qula min mbiyana lilladina wonande ɓen asraku heefereɓe. Min mbiya ɓe makanakum, ñiiɓe nokku mon. Antum no onon wa shurakaukum, onon e jalaŋeeji mon ngone ɗo ngonnoɗon. Allah wi fa zayyalna, min palto baynahum, hakkunde maɓɓe e julɓe. Wa qala, heefereɓe, wa qala, wiyana ɓe shurakauhum, jalaŋeeji maɓɓe ɗi mbiya, ma kuntum iyyana ta'buduna. Minen on ndewano min de, on meeɗa rewde min. Fa kafa billahi, yoni Allah noon shahidan seede baynana, hakkunde amen, wa baynakum, hakkunde moɗon. In sabu, in ko woni fi kunna, min laatinoma an ibadatikum, ga ko ndewannoɗon min ko. La ghafilina, ko min welsindiɓe. Min ganda. Aha. An ibadatikum la ghafilin. Hunalika, toon noon. On ma ñalawma. Hunalika, on ma ñalawma, Allah wi tablu. Ñande heen ma anndu kullu nafsin, kala fittaandu ma aslafat ko golluno. Ñande heen annda kala neɗɗo ko wanno. O ruddu ɓe ndutte ilallahi fewde Allah mawlahum. Kalifa maɓɓe mo ngannduɗaa al haqqi tabitɗo. Anani de wa dalla wirno anhum ga maɓɓe ma kanu keɓe laatino. Yaftaruna eɓe pepiɗo. Qul wiɓe man yarzuqukum hol mon arziqina on mina samai ummoraade asamaan he toɓo. Wal ardi hol garziqino on ummoraade e leydi heppuɗi. Amman yamliku sam'a walla holi on tagɗo asamaan. O tagɗo nanɗe. Wal absara hol tagɗo gite. Wa man yukhrijul hayya hol mon yaltina ko wuuri minal mayyiti ummaade ko maayi. Wa yukhrijul mayyita hol jaltinowo ko maayi minal hayyi ummoraade ko wuuri. Wa man yudabbirul amra hol pewjowo fiyakuuji hakkunde tagooje ɗe. Sa namde maɓɓe fa sayaquluna ɓe mbi baɗowo ɗum ɗo Allahu ko Allah. Aha, maɓɓe namde sa namde toon maɓɓe mbi ko Allah waɗi. Qul wiɓe wadde. Afala tattaquna ko haɗi ndentoɗon on gomɗinon Allah. Fa zalikum baɗanɗon ɗeɗo geɗe o Allahu o woni Allah. O rabbukumul haqqu o woni joom mon e tabi goonga. Joom mon e goonga tabitɗo ko o. Fa maza ba'dal haqqi noon illa dalalu. Ala ko woni caggal goonga so wona majjere. Sa ɓenni goonga tan koye majjere janoyta. Kala nde jawtuɗa goonga koye majjere ñanta. Fa maza ba'dal haqqi illa dalal. Fa anna tusrafuna. Ƴeew no ɓe no pirlitorto ɗon ga limanaagu ɗiɗo dalilaji peeñi. Kazalika no min pirlitiri ɓeeɗo. Ga limanaagu ni haqqat waɗɗori kalimatu rabbika konngol joomi. Alal ladina e ɓeen fasaqu heefereɓe Allah wino la amla anna jahannam. O haalino ngol konngol. Ɗum ɗo waɗɗima e maɓɓe. Annahum sabu kamɓe la yu'minun ɓe ngona gomɗinoɓe. Qul wiɓe hal min shurakaikum yeti ene jalaŋeeji mon ɗi. Man yabda'ul khalqa mo ene fuɗɗa tago. Thumma yu'iduhu rutta tago ngo no waɗirno ni watta kadi. Hol paɗowo ɗum? Ɓe mbi ala, ɓe mbi ala wona. Ko so ɓe mbi ala. Qul wiɓe Allahu kam Allah mo mbimi o. On kam yabda'ul khalqa ene wawi fuɗɗude tago. So o wari tago summa yu'iduhu o rutta ɗum. O watta ɗum kadi tago won. Fa anna tufakuna holno pirlitortoɗon ga ɗiɗo dalillaji. Qul wiɓe hal min shurakaikum. Yeti ene jalaŋeeji mon ɗi man yahdi ilal haqqi mo ene fewna fewde e goonga. Ha? Namdoɓe. Hol bawɗo fewnude e jalaŋeeji mon ɗi? So ɓe jaabaki ma. Qul wiɓe Allahu Allah de kam yahdi lil haqqi. Allah kam ene fewna wonande goonga. Afa man yahdi ilal haqqi. Yeti mo ngannduɗaa ko pewnowo fewde e goonga woni Allah. Yeti oɗo a haqqu o ɓuri hande an yuttaba'a. Nde rewete amman la yahdi. Walla foti rewede ko mo fewnata. Illa an yuhda so wona fewne. I foti rewede kay ko pewno. Ha? Fama lakum ko heɓi on, on ƴeewata kayfa tahkumuna ko ñaawata nde ñaawore bonde. Wa ma yattabi'u aksaruhum. O wi rewani ko heewi e maɓɓe kamɓe rewoɓe jalaŋeeji illa dhannan. So wona jikke tan wonde babira maɓɓe mbaɗanno tan kamɓe ne mbaɗa. Allah wi inna dhanna. Ay jikke noon la yughni nafata min al haqqi e goonga shay'an hay tur. Inna Allaha Allah alimun kanko woni ganduɗo bimma yaf'aluna keɓe gollata. Fa yujazihim alayhi kanko woni joɓowo. Wa ma kana hadha al qur'anu wonani oɗo qur'ana hanani. Hanani o qur'ana an yuftara e nde fepinte. Hananani qur'ana o fepinede min dunillahi ko wona Allah. Ha qur'ana iwde to wona Allah. O hanani. Walakin qur'ana o jippori. Tasdiqa ko gomɗinde allazi no nden hunde bayna yadayhi ko adide e defte. Defte gadiɗe ɗe ko ɗum de jippori ko gomɗinde ɗum. Ko tawreta haalno ko nde haala. Ande tawreta ko haalanno ko gonga. Ko linjila haalanno ko nde haala. Ande ko linjila haalanno ko gonga. Ndeke nde ari ko gomɗinde ɗe e defte. Nde arani yeddude ɗe. Wa tafsila kitaba. Ko peññingol ko Allah winduno to bannge ñaawooje e ko wona ɗum e defte tawreta e linjila en. Ɗum deftere nde ari feññinde ko cuuɗɗo ɗon ko. Kayre nde arande haalta. La rayba fihi. Sikke ala hen kayre deftere nde min rabbil alamin ene ummi koye jeyɗo bin. Am ɗaccuni yaquluna kamɓe heefereɓe ɓe mbiya iftarahu nelaɗo Allah ko pepidiɗo Qur'an. Qul wiɓe tawde ko pepidiɗo. Wiɓe fa'tu bi suratin mithlihi. Tawde mbiɗon komi pepidiɗo gadde simore hono mayre tan. Fil fasahati wal balagati ala wajhil iftira'i. Naam. Pepinde ɗe, naam, taw ko simoore laaɓtunde nde ngannduɗaa ko balaaga, naam, a fof geɗe mum fof ne ngarti. Naam. Onon no Qur'aana ni. Naam. Fa innakum arabiyyuna fusaha mithli. Naam. Sabu onon kon arabeeɓe, kon, naam, fasinteeɓe no mbaami ni noon mbaɗon. Naam. Tawde ko mi pepindiiɗo, mbaɗe hono ɗum. Naam. Annde kon pepinnoɗo nde kadi. Naam. Ɗum noon gasata walla? Naam. O wi, "Wad'u, nodde yo wallu on. Naam. Man istada'tum, kala mo kattanɗon min dunillahi ko wona Allah." Naam. Yo. In kuntum sadiqin. Joƴƴino ɗon. Yo on ɗo. Ma hew. Sadiqina, ɓayde oɗon gonɗi ko pepindiɗo. Naam. Bal ɗaccuni kazzabu, ɓe penni bima lam yuhiɗu, ko ɓe piltaki bi ilmihi e anndude ɗum. Naam. Walamma ya'tihim ta'wiluhu, nde wonno suwa arde ko Qur'aana faccirta ko. Naam. Ko Qur'aana haalata ko, naam, facciro mum suwa arde taw. Naam. Wona Allah wiyata ko e ma ɓe naat aljanna, ma ɓe naat jeyngol. Naam. Ɗum suwa yontude. Naam. Ɗum waɗi on yeddude. Naam. Walamma ya'tihim ta'wiluhu. Naam. Kazalika ngol ɗo pennugol. Naam. Ni kazzaba allazina fennunoo ɓeen min qablihim adinooɓe ɓe. Naam. Fanzur ndaar kayfa kana no laatori aqibatu wattande azzalimina tooñɓe. Naam. Allah wi wo minhum ene makkanaaɓe man yu'minu bihi. Naam. Mo ngannduɗaa ene jogori gonɗinde Allah. Naam. E ganndal Allah. Naam. Allah ne anndi. Naam. Won heen jogorɓe gonɗinde. Naam. Wa minhum ene maɓɓe kadi man la yu'minu bihi mo jogoraani gonɗinde Qur'aan o haa cey hono, naam, Abu Jahil en ama en gonɗinaani. Naam. Wa rabbuka joomi a'lamu kanko ɓuri anndude bil mufsidina bonnooɓe. Naam. Wa in kazzabuka so ɓe pennima fa qul wiiɓe. Naam. Li amali min kam ne woodani kam gollam. Naam. Wa lakum amalukum onon ne woodani on golle mon. Naam. Ko golloton ko ko ɗum joɓeton ko gollam ko ko ɗum joɓetemi. Naam. Antum bari'una. Naam. Onon oɗon kisi mimma a'malu ko gollanmi. Naam. Wa ana bari'un min ne mboɗo hisi mimma ta'maluna ko golloton. Naam. Bisimilla golle tan. Iyo. Wa hadha noon mansukhun bi ayati sawfi. Naam. Ay ayati sayfi. Naam. Qatilu mushrikina kaffatan kama yuqatilukum kaffatan. Naam. On nde tellinde itti oɗo aya. Iyo. Wa minhum ene maɓɓe kamɓe ɓeɗo huɗaɓe ɓe Allah huɗi. Naam. Ene maɓɓe man yastami'una ilayka. Naam. Ene maɓɓe ɓe ene keɗo. Naam. E saɗa jannga. Naam. Ene keɗo. Naam. Aha, wone maɓɓe. Naam. Ene keɗo saɗa jannga. Naam. Anndi neɗɗo so annda huunde yeddude ɗum haawnaki. Ha? Naam. Mbimi kala ka annda, naam, e yeddude ɗum haawnotako. Naam. Nde wonno wona geɗal ma. Naam. Sa yi jooni laawol Cheikhna Ahmad Tidiane yedde, naam, walla ko wiyete waliyaaɓe ne mbaɗa ko ne yedde, naam, nde wonno a annda ka e yeddat. Iyo. Wona geɗal ma a jeyaaka heen. Naam. Mo jeyaaka e huunde kay yeddu ɗum tiiɗaani. Naam. Ha? Sabu Busayri wi, "Qad tunkiru l-aynu daw ash-shamsi min ramadin, naam, wa yunkiru l-famu da'ma al-ma'i min sagami." Naam. Yitere. Naam. Ene yedda masalan naange, wiya, naam, naange leeraani, so, naam, tawi yitere ko wumde. Naam. Walla gite ko ñawɗe, wona hoyno to naange, wiya hannde de naange leeraani. Naam. Ɗum ne haɗa naange leerde, ko gite ma ngoni gumɗe. Naam. Ko gite ma ngoni ɗe njiyata. Naam. Kono kay naange kay ne leeri. Naam. Wa yunkirul famu da'amal ma'i. Naam. Kadi njiya neɗɗo mo sellaani. Naam. Min saga min sabu ñaw. Naam. A sellaani, njara ndiyam, mbiya, "O, ɗam ndiyam ne metti." Naam. Walla nde ñaamde ne metti, alaa ko hunuko ma ko woni ko sellaani. Naam. Won ñaamɗo kay mbiyata kay ne safi. Iyo. Aha, ko an woni mo sellaani. Naam. Ah, kono wona goonga ittata goonga. Iyo. Ah, koto ma to ñawi. Naam. Wona ga ñawi. Naam. Allah wi, "Afa anta yati an tusmi'u summa, aɗa waawi nannude faaɗuɓe?" Naam. A waawa? A waawa, an nelaaɗo Allah? Naam. "Walaw kanu la ya'qiluna, hay so ngala haqqillaaji." Naam. "Wa minhum, ene maɓɓe, man yanzuru ilayka, wone maɓɓe ɓe ene puttinma gite, naam, ene ndaara ma." Naam. Allah wi, "Afa anta yati an tahdil umya, aɗa waawi fewnude gumɗo?" Naam. "Walaw kanu, hay so ɓe laatima, la yubsiruna, ɓe njiyata." Naam. Inna Allaha, Allah kay, Allah wi, naam, bal ɗaccu kay, fa innaha la ta'mal absar. Naam. Fa innaha ko woni qissa. Naam. Wona gite ɗe ngumi. Naam. Keefeero wona gite ngumi. Naam. Walakin ta'mal qulubu allati fi suduri, wumi ko ɓerɗe gonɗe e, masalan, naam, e nder becce ɗe ko ɗen ngumi. Naam. Anndi neɗɗo wona gite ngumata. Wumata ko ɓernde. Naam. So ɓernde wumi hankadi hay so gite ɗe ne njiya, alaa ko nafata. Naam. So gite njiyata ɓernde ene wumti. Ay kana wumani ni? Naam. Ha? Iyo. Allah wi wona gite ɗe ngumi. Naam. Wumi ko ɓerɗe. Naam. So ɓernde wumi noon alaa ko njiyata. Inna Allaha, Allah la yazlimu, o tooñata annasa yimɓe shay'an hay huunde. Naam. Walakinna annasa, ɗaccu yimɓe kay, yazlimuna anfusahum, kañum, naam, ngoni tooñoɓe koye mumen. Naam. Wa yawma nahsuruhum, jangto ñalawma min ndenndini ɓe. Naam. Saɓe, so ñande heen cikkata ɓe sa yiiɓe. Naam. Cikkata ɓe lam yalbasu, ɓe meeɗani ñibde aduna walla goble maɓɓe. Naam. Illa sa'atan, so wona fodde heure minan nahari e ñalawma. Naam. Yata'arafuna baynahum. Naam. So ɓe ngummitima ñande yawmal qiyamati. Naam. So gooto yi goɗɗo on heɓtina ɗum jam. Naam. O ko Umar Ly. Naam. O ko Hafas. Naam. Fof annda goɗɗo. Yo. Kono noon, summa yanqati'u ta'aruf. Naam. Caggal ɗum, hankadi nata annondirde. Naam. Li shiddatil ahwali, sabu sattude kulhuli. Naam. Hankadi ñande heen kay ko premier o tan kay, ko so, naam, ɓooyi tan kay, gooto fof natta anndude. Naam. Woni yata'arafuna baynahum. Allah wi qad khasira, perti, allazina, no ɓen, kazzabu bi liqa'illahi, fennuɓe kawrangal Allah hono ummital. Wa ma kanu, ɓe laataki, muhtadina, keɓe fewɓe. Allah wi wa imma nuriyannaka, so tawi min kollima, ba'da alladhi, yoga e nden hunde, na'iduhum, nde min podani ɓe. Allah wi nde jiya ko hulɓini. Aw natawaffayannaka, walla so tawi min mbarima ko adina min leptata ɓe. Fa ilayna, ko fewde amen, marji'uhum, woni ruttorde maɓɓe. Summa Allahu, ko Allah kay, shahidun, woni seede, ala ma yaf'aluna, keɓe gollata. Wa li kulli ummatin, ene woodani kala leñol e leƴƴi, rasulun, nelaaɗo, fa idha jaa rasuluhum, so tawi nelaaɗo maɓɓe are maɓɓe, ɓe penni ɗum, qudiya baynahum, ñaawe hakkunde maɓɓe, bil qisti, e nunɗal. Allah lepta, masalan, kala pennuɗo, Allah danda annabi o e kala gomɗuɗo ɗum. On kamɓe la yuzlamuna, ɓe tooñaka. Anani ɓe nannaka jeyngol te tawa ala ko ɓe mbaɗi de. Ala. Allah wi no min mbaɗi ɓeɗo ni. Ni fa kadhalika naf'alu bi ha'ula'i, ɓe ɓeɗo adiɓe ko min mbaɗi ɓen ko. No min mbaɗiri ɓeɗo ni. Wa yaquluna, kamɓe heefere ɓe mbaɗma sabotage. Ɓe mbima mata hadal wa'du, lepte ɗe mbiyata ɗe holne mbaɗata. In kuntum sadiqina, ɓayde oɗon gonɗi. Qul, wi ɓe min de la amliku li nafsi. Mi joganaki hooram darran lor saka mi duña. Wala naf'an, mi joganaki hooram nafoore saka mi fooɗa. Illa ma sha Allahu, so wona ko Allah hoddiri e am, ɗum de kam koko wonata. Ndeke wadde mi alana on lepte ko Allah addata. Li kulli ummatin, ene woodani kala leñol noon ajalun lajal. Nde kalkoto, idha jaa ajaluhum, so tawi lajal mumen yonti, fala yasta'khiruna, nemnantake sa'atan fodde heure. Wala yastaqdimuna, gardinantake kadi fodde heure. So yonti tan koko yon gasi. Qul, wiɓe ara'aytum, kabre kam. In atakum, so tawi are mon azabuhu, lepte Allah bayatan jamma. Aw naharan, walla are mon ñalawma lepte Allah ngare mon. Madha yasta'jilu minhu, holko heñinanto ɗum almujrimuna heefereɓe ɓe. Maɗa. Marhaba. A amantum bihi. A summa. Yati idha ma waqa'a, so tawi jippima e moɗon. Ko Allah wi ko a amantum bihi, on gonɗinan mo. So lepte ɗe ngare mon mo on gonɗi walla on gonɗinta. So on gonɗinino fala yuqbalu minkum, on jaɓantake. Allah wiyata on so on gonɗini, so tawi lepte ɗe ngare mon on gonɗini. Allah wi on al ana, joni gonɗinton. Wa qad kuntum, on laatinoma tasta'jiluna, oɗon jaccintono. Yo lepte ngar, yo lepte ngar. Umma qila wiyana. Lepte wiyana lilladina, wonande ɓen zalamu, toñɓe. Ɓe mbiyane zuqu, meeɗe azabal khuldi, lepte casal. Meeɗe ɗum. Zuqu azabal khuldi. Hal tujzawna. Allah wi on joɓetake. Illa ma kuntum, so wona ko laatin on taksibuna, oɗon paggito. Allah wi wa yastanbi'unaka, eɓe kabirinino ma. Eɓe namdito ma tan. Ɓe mbiya a haqqun huwa, lepte ɗe mbiyata ɗe ko gonga. Ko podanɗa min ko lepte ɗe ko gonga. Walla ummital ngal ko gonga. Qul, wiɓe ey, aha kay ko gonga. Wa rabbi, mi wondiri joomam. Innahu, lepte ɗe la haqqun ko gonga, wa ma antum, wonani onon bi mu'jizina, ko on daɗoɓe lepte ɗe. Walaw anna li kulli nafsin zalamat ma fil ardi jami'an laftadat bihi. Allah wi walaw anna, hay sinno wodani, hay sinno wodani li kulli nafsin, wonande kala fittandu zalamat, yeddunondu, kala fittandu yeddundu Allah, so wodani ɗum ma fil ardi, ko woni leydi ko pop, dendagal jawɗele gonɗe leydi ɗe fof taw ko an goto jeyi. Ñande yawmal qiyamati tawde ka kefeero, o wi fittandu ndu laftadat bihi, mandu sottorto ɗum lepte Allah ɗe. Ñande yawmal qiyamati, so tawi fittandu jogii kala ko wone aduna, kanŋeji e maccuɓe e fof, kala ko wone aduna taw ko an goto jeyi. Ñande yawmal qiyamati, sa soynima jeyngol ngol a suwa nadde, ma wi Allah mbadden aras ma, nawa ɗum ɗo fof min mi daɗa. Ɗum noon wonata hankkadi taw kadi hay haata hankkadi bone waɗi tan. Fa asarru nadamata, Allah wi ɓe cuuɗa nimsa ñande hen. Lamma ra'awul azaba, tuma nde ɓe jii lepte. Allah wi wa qudiya baynahum, ñaawe hakkunde tagooje ɗe bil qisti e nunɗal. Wa hum, kamɓe la yuzlamuna, ɓe tooñataake hay huunde. Ala ko noon, inna lillahi, ene woodani Allah. Ma fi samawati, ko wone asamanuji, wal ardi, ko wone leyɗele. Ala ko noon, inna wa'dallahi, ay fodoore Allah e ummital e njoɓdi. Haqqun, ko goonga, koko tabiti. Walakinna aktharahum, ay ko heewi yimɓe noon, la ya'lamuna, ngannda ɗum. Wa kanko Allah noon yuhyi, kanko woni guurnoowo, yumitu, kanko woni baroowo. Wa ilayhi, ko fewde makko, turja'una, duttorɗon to laakara, o yoɓa on golle mon. Ya ayyuhan nasu, e hey moɗon gongolli Makka. Qad ja'atkum, are moɗon maw'izatun, wa'zu min rabbikum, ummoraade e joom mon. Deftere are mon. Kala ko jogorɗon dañde nana e nder mayre. E ko jogori heɓoyde on nana e nder mayre. Ngannde kayre deftere nde. Wa shifa'un, kende cellal. Lima fi suduri, ñawuuji ñawuuji gonɗi e ɓerɗe. Naam. Kala ñaw gonɗo e ɓerɗe, deftere nde safrata ɗum. Naam. O hudan, kayre deftere nde kene peewal. Naam. Ummoraade e majjere, wa rahmatan, kono njurum. Naam. Lil mu'minina, wonande gomɗinɗo e nde. Naam. Kala gomɗinɗo deftere nde kono njurum wonande ɗum. Naam. Ndeke mo gomɗinaani ne yurmotaako ɗum. Naam. Qul, wi, bi fadlillahi. Naam. Sabu ɓural Allah. Naam. Qur'aana o. Naam. Sabu Qur'aana o. Naam. Wa bi rahmatihi. Naam. Sabu ɓural Allah hono lislaamu, bi rahmatihi, e Qur'aana Allah. Naam. Fa bi zalika, sabu ɓural ngal e yurmeende nde. Naam. Fal yafrahu. Naam. Yo ɓe mbeltoro ɗum kamɓe jiyaaɓe Allah ɓe. Naam. Sabu njurum Allah o. Naam. E sabu ɓural Allah ngal. Naam. Fal yafrahu. Naam. Ay weltoraade ɓe nde. Naam. Huwa, ɗum, khayrun, ɓuri moƴƴude, mimma yajma'una, ko ɓe ndenndinta e aduna. Naam. Qul, wi ɓe, ara'aytum, kabre kam, ma anzala Allahu, ko Allah jippini. Naam. Jippinani, lakum, wonande on, min rizqin. Naam. Ummoraade arsike, fa ja'altum minhu. Naam. Mbaɗɗon e arsike e haraman, mbiɗon ɗum ɗo ne harmi. Naam. Wa halalan. Naam. Mbiɗon ɗum ɗo ene dagi. Naam. Perindiɗon tan. Naam. Eyi, ko Allah waɗani on ko. Naam. Perindiɗon. Mbiɗon ɗum ɗo ene dagi. Naam. Ɗum ɗo ene harmi. Naam. Faami? Naam. Perindiɗon ɗum tan. Naam. O wi, o qul bi fadlillahi wa bi dhalika. Naam. Fa bi dhalika falyafrahu. Naam. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi. Naam. Fa bi dhalika falyafrahu. Naam. O wi, naam, anndi o qaddamal jar, naam, wal majrur wona. Naam. Fa bi dhalika, naam, falyafrahu. Naam. Wona ardini jar e majrur. Li ifadatil hasri. Naam. Ko sabu pour ha nafa to bannge curagol. Naam. Wal ma'na. Naam. Anna man ittasafa bi hadhihi sifati al mutaqaddima. Naam. Kala ciforiiɗo ɗiɗo sifaaji gardinaaɗi. Naam. Yanbaghi lahu an yafraha wa yashkura ma an'ama Allahu bihi alayhi. Naam. Kala mo Allah waɗi juulɗo. Naam. Kala mo Allah waɗi peewɗo. Naam. O ɗo ene haanani mo weltaade. Naam. Ene haanani mo mantude Allah ko neemaaji Allah. Naam. Ɗi Allah rokki mo ɗi. Naam. Wa yajuudu bi ruhihi wa jismihi fi khidmati rabbihi. Naam. O itta fittaandu makko ndu, o totta, o ligganoo ɗum Allah. Naam. Ɓanndu makko ndu, o ligganoo ɗum Allah. Naam. Wala yatawana, taw o neemnotaako. Naam. Faman qazafa Allahu fi qalbihi nuura mahabbatihi. Naam. Kala mo Allah weddi e ɓernde mum annoore yidde ɗum. Naam. Fal wajibu alayhi ifna'u jismihi fi khidmatihi. Naam. O wi kala mo Allah itti annoore yidde ɗum, naam, weddi e ɓernde muɗum. Naam. Ene waɗɗi on ɗon neɗɗo mo Allah itti yidde mum wedde e ɓernde mum o. Naam. Ene waɗɗi neɗɗo o ifna'u jismihi, gasnude ɓanndu makko fof e gollanaade Allah. Yo. Kay yutimma lahu zalika nuuru. Naam. Mbele on ɗon annoore timmanamo, wa yazdada surur. Naam. O ɓeydo kadi weltaade. Wa hadhihi al mahabbatu hiya allati yu'abbiru anha al arifuna bil khamrati wash sharabi. Naam. Annduɓe Allah ɓe. Naam. O wi ko o nde ɗo yidde ɓe, naam, ɓe paccirta ɗum. Naam. Sangara. Naam. E njaram. Naam. Li anna biha sukru. Naam. Sabu sa yiɗi Allah a mandilat. Naam. Wal fana amma siwa Allah, o wi, naam, ko gasde kala ko wona Allah. Naam. Gasa e mum paya e Allah. Naam. Qala al arifu radiyallahu anhu. Naam. Sharibna ala zikril habibi mudamatan. Naam. Sakirna biha min qabli an yukhlaqa al kurab. Naam. O wi min njari. Naam. E jangtowol Allah tabaraka wa ta'ala. Naam. Min njari heen sangara. Naam. Min mandili ko adii nde sangara tagete. Naam. Nde wonno yidde Allah nde, naam, Allah tagi yidde nde e ɓernde ma gila hay huunde tagaaka. Naam. Kala ko taga, naam, taga ko caggal yidde Allah e neɗɗo. Naam. O wi min njari yidde Allah noon, naam, ko gila sangara tagaaka. Naam. Nden min mandili minen. Iyo. Ɗum adi mandilo, ndeke oɗo sangara wawa mandilinde. Naam. E paama ɗum. Iyo. Wala tanzur li jismi ya azuli. Naam. Fa innal jisma matlubi salahu. Naam. O wi an neɗɗo pelowo mi. Naam. Oto ƴeew ɓanndam ndu. Naam. Sabu min so tawi ko ɗaɓɓanmi ko mi dañi ɗum. Naam. Jinmi ko waafaade ɓanndu ndu min ceerta haa laaɓa. Naam. Wala tunkir sharaba humayya qalbi. Naam. Fa innal qalba mahbubi saqahu. Naam. Oto yeddu njaram. Naam. Eywa, moylal ɓernam, yidde ɓernam nde. Naam. Ko yari ko. Naam. Hoto yeddu ɗum, sabu ɓernam nde. Naam. Yidde mi nde ko yo yar tan. Naam. Ha, won anani? Ɗum woni Allah haali, "Wa an law istaqamu ala tariqati la asqaynahum ma'an ghadaqan, naam, linaftinahum fihi." Fa nas'alullaha ta'ala an yaj'alana. Naam. Eɗen ñaago Allah yo Allah waɗ en min ahli mahabbatihi. Naam. Yo Allah waɗ en e yiɗɓe ɗum. Naam. Wa an yuhsharana. Naam. Eɗen ñaago Allah yo Allah renndin en fi zumrati ahli qurbihi. Naam. O watta en e dental, naam, ɓe ngannduɗaa ko joomiraaɓe mallodal makko kanko Allah. Naam. Wa mawaddatihi, e joomiraaɓe yidde mo kanko Allah. Naam. Yo Allah wattu en e ɓeen. Amiin. Ɗum woni noon Allah wi, qul, wi ɓe, ara'aytum, kabre kam. Naam. Ma anzala Allahu lakum, ko Allah jippinani on. Naam. Min rizqin, e arziki, fa ja'altum minhu, mbaɗɗon e muɗum haraman, ko harmi, wa halalan, e ko dagi. Naam. Mbiɗon ɗum ɗo ne dagi, ɗum ɗo ne harmi e ferindaade. Naam. Qul, wi ɓe, a Allahu azina lakum. Naam. Mbele ko Allah wi yo on mbi noon walla? Naam. Ko Allah yamiri on ɗum? Naam. Am ɗaccuni alallahi, koye Allah, taftaruna, pepintoɗon kono fenooɓe tan. Naam. Wa ma zannu alladhina yaftaruna alallahi alkadiba yawma alqiyamati. Naam. Holko woni jikke ɓeen ɓe ene pepindo e Allah penaale? Naam. Holko woni jikke maɓɓe yawma alqiyamati? Naam. Ayahsabuna annahu la shay'a. Naam. Ɓe cikkata ɗum kam alaa ko firti. Naam. Inna Allaha, Allah, la zu fadlin, ko joom ɓural. Naam. Alan naasi, e yimɓe, e muñande ɗumen. Naam. Walakinna aktharahum, ay ko heewi yimɓe, la yashkuruna, mantata neema Allah. Naam. Allah wi, wa ma takunu fi sha'nin. Naam. An nelaaɗo Allah, a meeɗaani wonde e alhaali. Naam. Wa ma tatlu minhu, a meeɗaani dursitaade ko umme Allah. Naam. Min qur'anin, ko wayno qur'aana. Naam. Wala ta'maluna, on meeɗaani gollude onon tagoore nde, min amalin, e golle. Naam. Illa kunna alaykum shuhudan, so wonaa taw emin tawa e ko mbaɗoton ko. Naam. Kala ko mbaawɗaa waɗde, Allah wi mi tawa. Naam. Mboɗo ndaara. Yo. Huwa ma'akum ayna ma kuntum. Naam. Id tufiduna fihi, tuma nde nannguɗon ɗeen golle oɗon mbaɗa nde. Naam. Allah wi, wa ma ya'zubu an rabbika. Naam. Wirnutaako joome min mithqali, fodde teddeendi, zarratin, gabbernengu. Naam. Fil ardi, e leydi, wala fis sama'i, wona e asamaan. Naam. Alaa ko wirnoto e Allah fodde gabbel nengu e leydi. Naam. Alaa ko wirnoto e Allah fodde gabbel nengu e asamaan. Naam. Wala asghara min zalika, wona ko ɓuri ɗum famɗude. Naam. Wala akbara, wona ko ɓuri ɗum mawnude, illa fi kitabin mubinin, so wona tawni winnda to lawhul mahfuz. Naam. Alaa ko noon. Naam. Inna awliya Allahi, naam, ay waliyaaɓe Allah ɓe, naam, ɓe la khawfun alayhim, ɓe kam kulol alaa e mumen, wala hum, wonaani ɓee ɗo, yahzanuna, ene cuno to laakara. Naam. E sa anndaa noon waliyaaɓe Allah, naam, allazina amanu wa kanu yattaqun, naam, woni waliyaaɓe Allah, naam, ko ɓe ngannduɗaa ene ngoonɗini Allah, naam, ndutti kadi, ngolli golle moƴƴe, naam, ngoppi jamirooje, kaɗe Allah, naam, mbaɗi jamirooje Allah. Naam. Ko ɓee ɗo mbiyetee waliyaaɓe. Naam. Wona ko cikketen woni waliyu ko woni waliyu. Naam. Cikketen woni waliyu ko haalde ko wirni. Naam. Ɗum kay hay bileeji ne waɗa ɗum. Iyo. Wageeɓe ene mbaɗa noon walla? Naam. En njanngaani wageeɓe ene kaalana en ko wirni. Naam. Hay météoji kay ne kaala ko wirni, wona météoji mbiyata janngo ma henndu ar. Naam. Henndu ara ɗum wirnaaki. Naam. Ɗum wona ɗum woni wilaya. Naam. Ala wilaya ko haaju yahata. Naam. Wona haalde ko arata. Naam. Ala. Naam. Wona jooɗa ɗo taaɓo taaɓal gooto yantoya Dakar. Naam. Ɗum fof ko ganndal ne jaɓa ɗum. Naam. Wona taaɓaade maayo tacca. Naam. Ñanngotooɓe ne mbaɗa ɗum, ya Hindustan en ƴeewa. Naam. Ma ɓe mbaɗ ɗo pucci ɓe tacca e maaje aɗa ndaara. Naam. Ɗum wona wilaya. Naam. Wilaya ko hulde Allah. Naam. Kala kulɗo Allah ko waliyu. Naam. Gasi. Sa huli Allah tan ko waliyu. Naam. Ala haydara, ala maslaha. Naam. Allazina amanu wa kanu yattaquna, ɓe mbiyetee waliyaaɓe. Naam. Wa amma ko heddi, naam, ko jiɗɗa fof waɗa haydara ha neɗɗo tan. Naam. Ɗum woni heen ko kashfu. Naam. Kashfu wona wilaya ko haaju yahata. Naam. Wona wilaya. Naam. Ala. Yo. Waliyu ɓuri famɗude fof ko biyeteeɗo kashfu o, on wona waliyu. Naam. Ala haalat tan. Naam. Ɗum haalat tan, heen sa ƴetti firto. Naam. Min waliyaagal wona ɗen geɗe. Naam. Ko ma wali an, anani? Naam. O wi ma ko waliyaaɓe ɓe. Naam. Ko ɓeen allazina hum, allazina amanu. Naam. Ko ɓe ngannduɗaa ene ngoonɗini Allah. Naam. Wa kanu laati kadi yattaquna, ene kuli Allah. Naam. Ene ndewa jamirooje Allah. Naam. Ene ngoppi kaɗe Allah. Naam. Saɗa naamndaama hol gonɗo wali wi ko o. Naam. Kala mo jiɗa wayi noon ko wali. Naam. So yiɗi o ƴala leɗɗe o yeeya. Naam. So yiɗi o ŋabboya dow asamaan. Naam. So yiɗi o waala e les oto. Naam. Wata mo huli Allah. Naam. Ko wali. Heddi ko on hay sa ɓoɗi wutte ndelloori, taɗa hulani Allah ko zéro. Naam. A wona wali. Naam. A nani? Ɗum ko mali hada rasul, yakulu ɗan sifi laswak. Naam. Waliyu. Naam. Ko mo ngannduɗaa kettanɗo Allah. Naam. E golle. Naam. Fa haysu tawalla al khidmata. Naam. Tawallahu Allahu bin ni'mata. Naam. Nde o hettani Allah e gollande Allah. Naam. Allah ne hettani mo e tottude mo ne'maaji. Naam. Wan nafaru huwa sirru qawluhu fil hadis. Naam. Woni sirru. Naam. Nela sallallahu alaihi wasallam mo haalno e hadis, walla Allah tabaraka hadisul qudsi. Naam. O wi, "Ya dunya, naam, man khadamani fakhdamihi." Naam. Fa hina idin sara ma'na al waliyul munhamiku fi ta'ati rabbih. Naam. Alladhi ufidat. Naam. O wi waliyu. Naam. O wi Allah tabaraka wa ta'ala, o wi aduna. Naam. Kala mo ligganimi an aduna. Naam. Liggono ɗum. Naam. Kala mo ligganimi. Naam. An aduna liggono ɗum. Naam. Aduna mo ligganima noon liggin ɗum. Naam. Kala ligganiɗo ma an aduna. Naam. Yo tampu kañum ne hoto fofto. Naam. Ƴeew, ɗi gandi aduna fof foftotaako. Ko piip, piip tan kay, otoji nana ngara tan kay. Ko hannde kay, janngo to ɓaawo, a wonta fofto kay haa maaya. Nde wonno ko aduna liggantoɗa. Ligganiiɗo Allah noon tampata. Mbimi kala ligganiiɗo Allah, aduna liggono ɗum, hay ka yiɗa daña. Lahumul bushra, ɓeeɗo eɓe njogii mbel welto, fil hayati dunya, e nguurndam aduna. Wa fil akhirati, eɓe njogii mbel welto kadi to laakhara, sabu ko naatde aljanna. Mbel welto ɓuraani ɗoon, wona? La tabdila li kalimatillahi. Gostitagol alanaa konnguɗi Allah ɗi. Ko Allah fodi ko waɗat ɗum firtataako. Zalika, ko haala ko, huwal fawzu, ɗum woni malal. Al azimu, manngal. Wala yahzunka, hoto sunina, qawluhum, konngol maɓɓe wonde woɓɓe mbi, aan Muhammadu, Allah nelaanima. Hoto ɗum sunine. Inna, ko woni fii, al izzata, semmbe e poolgu, lillahi, ko Allah, jami'an, denndaangal. Ko Allah jeyi poolgu, Allah jeyi semmbe, Allah jeyi teddungal. Hay gooto jeyaa ɗum. Huwa sami'u, kanko woni nanoowo konnguɗi. Al alimu, gannduɗo golle, fa yujazihim, kanko woni joɓɓoowo ɓe, o walluma aan Allah. Alaa ko noon inna, o walluma aan nelaaɗo Allah. Alaa ko noon inna lillahi, ene woodani Allah. Man fi samawati, ɓeen wonɓe e asamaanuji hono maleykaaji. Wa man fil ardi, e ɓeen wonɓe leydi hono yimɓe. Fof ko tagoore makko, ko jeyal makko, ko tago makko. Wa ma yattabi'u alladhina yad'una min dunillahi. Aywa, e ko ene rewa. Wa ma yattabi'u, e ko rewata. A nanii de, alladhina, no ɓeen, yad'una, ɓe ɓe ndewata. A nanii de, alladhina yad'una, ɓeen ɓe ene ndewa. Min dunillahi, ko wonaa Allah. Shuraka'a, jalaŋeeji. Lahu, alal haqiqati, ko Allah jeyi. Ko Allah jeyi. A faami? Fof ko Allah jeyi. Ko woni asamaan ko Allah jeyi. Ko woni leydi ko Allah jeyi. Kamɓe heefereeɓe keɓe ndewata ko, ko Allah jeyi. In yattabi'una, ɓe ndewaani e ɗum noon, illa dhanna, so wonaa jikke tan. Ɓe cikki maa taw ɗiiɗo allaaji won ko nafata ɓe. Wa in hum, wonaani kamɓe ɓeeɗo, illa yakhrusuuna, so wonaa ko ɓe fenooɓe. Huwa alladhi, kanko woni on, ja'ala lakumul layla, baɗanɗo on jamma. Li taskunu fihi, pour poftoɗon heen. Ɗaanoɗon, poftoɗon ɓalli mon. Wan nahaara, ñalawma so ari, o waɗani on mubsiran, ene laaɓti, taw ampoule torsitaake, paya gese ma. Allah wi, inna fi dhalika, wone ɗeeɗo geɗe. Waɗde ñalawma o leera, waɗa jamma o niɓɓiɗa, daña no ɗaanoriɗa. Allah wi ɗum ɗo la ayatin, ko dalillaaji ngootimpaagu hattan Allah. Li qawmin, wonande yimɓe, yasma'una, ɓe ene nana ko waaju, mbele ene mbaacco. Wa qaalu, kamɓe yahuudiyankooɓe, annasaara en, ɓe e kala gaaƴiiɗo wonde maleyka ko ɓii Allah debbo. Ɓe mbi, ittakhadha Allahu waladan, ɓe mbi Allah kay jogitiima ɓiɗɗo. Qala ta'ala lahum, Allah wi ɓe, subhanahu, senaade woodani Allah e dañde ɓiɗɗo. Huwal ghaniyyu, Allah woni jondiniiɗo e kala huunde. Wa lahu, ene woodani Allah ma fi samawati, ko wone asamaanuji, wa ma fil ardi, e ko wone leydi. In indakum, alaa ɗo mon ɗo min sulɗaanin daliilu bi haza e ko kaalaton ko. Ataquluna, on kaalat alallahi Allah ma la ta'lamuna, ko on nganndaa. Qul, wi ɓe, inna alladhina yaftaruna, ɓeen ɓe ene pepindo alallahi Allah alkadiba fenaande, mbi wonde Allah ene jogii ɓiɗɗo. Allah wi ɓe de kam la yuflihuna, maletaake. Allah wi mata'un, ɗum ɗo ko dakmitgol seeɗa fi duniya e aduna tan. Fodde nguurndam maɓɓe, summa refti. Ilayna, ko feewde amen, marji'uhum, woni ruttorde maɓɓe so ɓe maayi. Summa nuziquhumul azaba shadida. Min meenna ɓe lette cattuɗe caggal maayde. Bima kanu, sabu ko ɓe laatino, yakfuruna, ɓe njedda. Watlu, dursito aan Muhammadu, alayhim, e heefereeɓe Makka. Haalan ɓe naba'a khabar Nuuhin, annabi Nuuhu, id qala li qawmihi, tuma nde o wiyani yimɓe makko, ya qawmi, yimɓe am. In kana, so tawi laatiima, kabura, ene satti, alaykum, mon, maqami, ñiiɓgol am e mon ngol, so tawi metti on. Wa tadhkiri, e ko mbaajotoomi on ko, so tawi metti on. E ko mbaajortoomi on bi ayatillahi, e ayaaji Allah. Ngannde de, so tawi ɗum haaɓi on, on kaaɓi. Fa alallahi tawakkaltu, min kam mbakkilimi koye Allah. Ɗum noon, tawde on mettini, on kaaɓi. Fa ajmi'u amrakum, pellite kala ko njiɗɗon waɗde, mbaɗe kam. Wa shuraka'akum, onon e allaaɓe mon fof. So ndendi, ndende, mbaɗe moɓɓelel, njane e am. Summa la yakun amrukum, oto laato alhaali mon o alaykum on ghummatan, ene suuɗa dey. Alaa hoto cuuɗe, peññine. A peññine dey. Onon e Allah mon fof hoto cuuɗe. Hoto ndeeye ko mbaɗoton mi ko, mbiyon eɗen njiɗi waɗde on janfoomi. Alaa, peññine, puŋŋino ɗe. Onon e Allah fof mbaɗe kala ko mbiɗon mbaɗe kam. Summa qdu ilayya. Ñaawe e am kala ko njiɗɗon, wala tunziruna, hoto muñane kam. Fa inni lastu mubaliyan bikum, min mi loɓɓinaaka on, kala ko njiɗɗon mbaɗe. Fa in tawallaytum, so on ndungtitiima gaa ko mbaajotoomi on ko, nganndumi, fama sa'altukum, mi meeɗaani naamndaade on min ajrin njoɓdi. Mi meeɗa wiide njoɓe kam de. In ajriya, sabu wonaani njoɓdi am illa alallahi, so wonaa koye Allah. Wa umirtu, ko min kay njamiraami, an akuna, ko yo mi laato, minal muslimina, tawa koye juulɓe njeyaami. Allah wi, fa kazzabuhu, ɓe penni mo. Fa najjaynahu, min ndanndi mo kanko annabi Nuuhu, wa man ma'ahu, e ɓeen ɓe o wondi, fil fulki, e laana. Allah wi, wa ja'alnahum, min mbaɗi mo kanko e ɓe wondi ɓe. Min mbaɗi ɓe khala'ifa, kamɓe ngoni lomtiiɓe e leydi he. Wa aghraqna, min njoori, alladhina, no ɓeen, kazzabu, ɓe ngannduɗaa ko fennunooɓe. Min njooldi ɓe bi ayatina, e ndiyam amen keewɗam. Fanzur, ndaar, kayfa kana, holno laatori, aqibatul munzirina, wattande ɓe ngannduɗaa ko jeertinanooɓe, holɗum? Ko halkeede tan. Allah wi, fa kadhalika naf'alu biman kazzabaka. Nelaaɗo Allah, anne fennuɓe ɓe ɓe, ko ni min mbaɗata ɗumen, no min mbaɗi ɓe ni, no min mbaɗta ɓe. Summa ba'asna, caggal nde min kalki Nuuhu, min neli min ba'dihi, caggal Nuuhu, rusulan, nelaaɓe heewɓe, ila qawmihi, fewde yimɓe ko wayno Ibrahima en, min neli Huudu en, min neli Saalihu en, fa jaa'uhum, ɓe ngadde yimɓe maɓɓe ɓe bil bayyinati, hujjaaji ɓannguɗi. Fama kanu li yu'minu, ɓe laataaki eɓe ngoonɗina, bima kazzabu, sabu ko ɓe pennunoo bihi e mum min qablu, ko adinoo nelaaɓe ɓe neleede. Ke ɓe fennunooɓe tan. Nde nelaaɓe ɓe neli, nelaa kadi ɓe njokki penaande. Anani kazalika, Allah wi ni, natba'u, min ombirta, ala qulubi, e ɓerɗe, al mu'tadina, ɓe ngannduɗaa ko yawtooɓe ko dagii fewde ko harmi. Fala taqbalul imanu, ɓerɗe ɗe ngona jaɓooɓe Allah. Kama taba'na ala qulubi ulaika, no min ƴettiri ɓerɗe Abu Jaali en, min mbaɗi heen bedek. Hay huunde naata toon ni, noon min ombiri ɓee ɗoo ɓerɗe mumen ɓe huɗaaɓe ɓennuɓe. Allah wi, humma ba'asna. Caggal ɗum min neli min ba'dihim, caggal ɓee ɗoo nelaaɓe ɓe limtan ma. Min neli caggal maɓɓe Muusa o gorko, wa Haaruna e o gorko. Min neli ɓe ila Fir'awna, fewde ngal ɗoo goral. Wa mala'ihi, e dental muɗum. Min totti ɓe bi ayatina, e kaawniiɗe amen jeenayi. Ƴeew Fir'awna e wondiiɓe mum. Allah wi, fastakbaru, ɓe mawnikini, wa kanu, ɓe laati qawman, ke ɓe yimɓe mujrimina, heewɓe bakkaat. Allah wi, falamma ja'ahumul haqqu min indina. Ƴeew nde goonga are e maɓɓe ummoraade e amen, min Allah, nde goonga are e maɓɓe ummoraade am min Allah. Qaalu, ɓe mbi, inna haza, oo ɗoo goonga mo kaalata aan Muusa, la sihrun mubinun, ko mbilew peeñɗo. Qaala Muusa. Muusa wi, ataquluna lil haqqi. On mbiyat goonga lamma ja'akum, tuma nde goonga are e mooɗon, mbiyon goonga ko mbilew. A sihrun haza. Ɗum ɗoo ko mbilew. Sabu wa qad aflaha man ata bihi. Garduɗo e oo ɗoo goonga malaama, bileejo noon booraama. Wala yuflihu sahirun, te wileeɓe maletaake. Qaalu, ɓe njaabii mo, ɓe mbi, Muusa, a ji'tana li talfitana. A ara a amen pour ndutta min amma wajadna, gaa ko min tawnoo ɗum, alayhi, e mum, aba'ana, baabiraaɓe amen. Ko min tawi baabiraaɓe mbaɗa ko, ɗum mbiyata min ngoppu. Wa takuna lakuma, laatanoo ma aan e miña o, al kibriya'u, laamu, fil ardi, e leydi. Njiɗɗa ko laamaade aan e miña o hono Haaruna. Wa ma nahanu, wonaani minen, lakuma, wonande on, onon ɗiɗo ɓee ɗoo, bi mu'minina, ko min jogorɓe goonɗinde, min jogoraa goonɗinde on. Wa qaala Fir'awn. Firawna wi, tawde ko noon. I'tuni, ngaddanee kam, bi kulli sahirin, tawde Muusa ko bileejo. Njiilonoɗee kam kala bileejo, alimin, daɗɗo mbilew. Allah wi, falamma jaa saharatu. Nde wileeɓe Firawna ngarnoo, qaala lahum Muusa. Muusa wi ɓe, ba'da ma qaalu lahu, caggal nde ɓe mbiyani Muusa, imma an tulqi wa imma an nakuna nahnul mulqina. Ma a weddi walla minen min ngadoo weddaade. Qaala Muusa wi, alqu, mbeddoɗee. Ma antum mulquna, ko mbeddotoɗon ko. Falamma alqaw, nde ɓe mbeddi ɓoggi maɓɓe e cabbi maɓɓe, qaala Muusa, Muusa wi ɓe, ma ji'tum bihi sihru. Ay ko ngadduɗon e mum mbilew ko, mbilew ngu ngadduɗon ngu. Inna Allaha sayubtiluhu, ma Allah bonnu ngu haa Allah bonna ngu. Kanko ngu ɗoo mbilew ma Allah bonnu ngu. Inna Allaha, sabu Allah, la yuslihu, o moƴƴinta, amala, golle, al mufsidina, bonnuɓe. Wa yuhiqqu Llahu, Wa yuhiqqu Llahu l-haqqa. Allah tabitina goonga bi kalimatihi e podooje mum. Walaw karihal mujrimuna, hay so bandiji mbelaaka. Allah wi, fama amana li Musa, gonɗinaani Musa, illa zurriyatun, so wonaa geñgol, min qawmihi, huunde e yimɓe makko, koreeji mumen, ɓeen ɗon gonɗini Allah. Ala khawfin, e dow hulde noon, min Fir'awna wa mala'ihim. O dow hulde Fir'awna e dental mumen. A nani? Ɓe gonɗini Allah. Kono eɓe kuli Fir'awna e yimɓe Fir'awna an yaftinahum, hade duttude ɓe. Aywa, an diinihi, ga diine Allah o, bi ta'zibihi, Fir'awna o rutta mo, Fir'awna rutta ɓe e diine muɗum, sabu leptude ɓe nde. Wa inna Fir'awna, sabu Fir'awna, la aalin, ko mawnikiniiɗo, fil ardi, e leydi. Ko mawnikiniiɗo. Wa innahu, Fir'awna ne kay, la minal musrifina, koye yawtuɓe kaddi o jeya. Sabu o nodditiima alliyankaagu, o wi ko Allah wara. Wa qala Musa, Musa wi, ya qawmi, yimɓe am, in kuntum, so tawi on laatiima, amantum billahi, oɗon gonɗini Allah, fa alayhi tawakkalu, mbakkiloɗe Allah tawi ko goonga e mon. Sa gonɗini Allah kala kulata. In kuntum muslimina, tawde kay kon jebbilaniiɓe Allah ko goonga e moɗon. So neɗɗo huli Allah fota hulde hay hunde. So yitere yi mbaroodi ko waɗata ngeddiri. Allah ko kañum tan kulata. Mo wona Allah rentete. Ene herse noon. So jaɓi, so jaɓaani keɓon boowa. Gasi. Allah noon ko kañum woni bonnoowo, woni moƴƴinoowo. On noon hule. Aha. Fa in kuntum muslim, fa qalu alallahi, kamɓe julɓe ɓe, ɓe njaabi mo, ɓe mbi, Musa, minen kay alallahi, koye Allah tawakkalna, min mbakkili. Rabbana, joomi amen, la taj'alna, hoto waɗ min, fitnatan, ko min jarabuya, lil qawmi zalimina, wonande yimɓe ɓe ngannduɗaa ko tooñ. Ey la tudhhiruhum alayna, hoto feññin ɓe e dow amen, fa yazunnu annahum alal haqqi, ɓe cikka koye goonga ɓe ngoni. Ɓe pinnina min e dow hoggo ɗo ko. Wa najjina, dandu min, bi rahmatika, sabu yurmeende ma, minal qawmi, e yimɓe alkafirina yedduɓe. Allah wi, wa awhayna, min mbahyi, wa ila Musa, fewde Musa, wa akhihi, kañum e miñum. Musa e miñum, min mbahyiɓe. Min mbiɓe, an tabawwa'a, jogitanoɗe, li qawmikuma, wonande yimɓe mon, jogitanoɗeɓe, bi Misra, to wuro to, jogitanoɗeɓe toon, buyutan, cuuɗi. Waj'alu, mbaɗe, buyutakum, cuuɗi mon ɗi, qiblatan, mbaɗe ɗi funnaange wuro ngo, tusalluna fihi, ɗe oɗon juula heen, li ta'manu, nga haa kooloɗon, minal khawfi, to bannge kulol. On wa kana Fir'awnu. Fir'awna o ɗo kuɗaaɗo mo Allah huɗi, mana'ahum mina salati, omo haɗatnoo ɓe juulde. Ɗum noon mbaɗe cuuɗi mon ɗi funnaange wuro to pour mbaawon juulde heen. Wa aqimu salata, ñiiɓe e juulde. Wa bashir. Allah wi weltinir almu'minina julɓe ɓe. Weltinir ɓe, so kala maɓɓe maayɗo ko julɗo ko aljanna fay. Wa qala Musa, Musa wi, rabbana, joomi amen. Innaka, no an, atayta, a rokkino Fir'awna. A rokkino Fir'awna wa mala'ahu, kañum e dental mum. A rokkino ɓe zinatan, cuɗaari, wa amwalan, e jawɗeele. Fil hayati dunya, e ngurdam aduna. A rokki ɓe ɗum. Rabbana, joomi amen, dokkirɗa ɗum ɗo, dokkirɗa ɗum ɗo Fir'awna. Ko li yudillu, nga haɓe majja an sabilika, ga diine ma. Tawde ko noon noon, an rokkunooɓe ɗum ɗo, nde wonno Allah tabaraka wa ta'ala, o jaɓata halkude neɗɗo, so wona neɗɗo o bonna neema makko. Musa noon nde andi hankanti Fir'awna bewi, lamma ra'a Fir'awna wa qawmahu ɗagaw wa bagaw, wa lam yanqadu lil islami, o yi Fir'awna bewi, kañum e wondiɓe mum murti, ɓe ɗowtoraaki l'islam, wastamarru alal kufri, ɓe nguliima e keefeeru, wal inaadi, e candallaagu. Jaa'ahul iznu min Allahi biddu'aa'i alayhim. Hankanti noon, aywa, Allah yamiri mo yo huɗɓe. Wa qaddama noon kanko Musa, o ardini noon sababa du'aa'i, sababu du'aawu o, ko addani mo hudde nde. Holko addani mo hudde ɓe? Wa huwa badru na'ami, ko bonnude neema o. Neema mo Allah rokkuɗo mo o. O bonni ɗum, waɗani ɗum Allah. Id huwa min a'zami al-ma'asi al-mujibati li ghadabillahi. Nde wonno ɗum ɗo, Allah rokku ma neema mbasa huccude e mum. Koye goofi ɓurɗi mawnude ɗi Allah ngannduɗaa waɗɗini e ma tikkere mum. E ɓoorde neema mo rokkuno ma. Sabu Allah rokkiraani ma ya murtu. O rokkirma ko ya yettumo kanko Allah. Jooni noon o rokkima sa murti. Alay sago hankadi o anndin ma ko ngonnoɗaa ko, ko kanko wanno. O haɗma ɗum wona. Eyyo, jooni noon Muusa ari haalande Allah, Allah majjaano. Kono Muusa ne haala tan. Haa Allah kam ne anndi. Muusa noon ardini ɗum, Allah annda Muusa waɗiri ni wonde ko murti. O wi, "Rabbana, joomi amen. Itmis ala amwalihim." Momtu jawɗeele maɓɓe. Qatadatu o wi, jawɗeele maɓɓe ɗe, e gese maɓɓe ɗe, e gaweeje maɓɓe ɗe, e kaŋŋeeji maɓɓe ɗi pop ngonti kaaƴe. Diinareeje maɓɓe e kaalisaaje maɓɓe ngonti kaŋŋe, ngonti kaaƴe ñeñaaɗe. Sa yi cikkata, masalan, koko ñeña, o wi ɗum ɗo fof wonti kaaƴe ɓale. Kanko Muusa o huɗi jawdi ndi wonti kaaƴe ɓale. Kaalisaaji maɓɓe e gese maɓɓe e ndema maɓɓe fof wonti kaaƴe. Muusa wi noon, "Rabbana idmis ala amwalihim." Allah, melsit jawɗeele maɓɓe, yo ɗe ngontu kaaƴe kanje fof. Washdud, tiinnu, yoornu, ala qulubihim, e ɓerɗe maɓɓe. Ombu heen omboode, mbaɗa toon bedek, tawa ko moƴƴi naatata toon. Fala yu'minu, hoto ɓe ngoonɗin, hatta yarawul azabal alima, haa ɓe njiya lepte muusɗe. Haruna miñi ko o wi amin. Kanko Muusa o wi noon, Haruna wi mi amin. Qaala, Allah wi mo, qad ujibat. Ngannde jaabaama da'watukuma, duwaaw mon mo nodduɗon o. Fa musikhat amwaluhum hijaratan. Jawɗeele maɓɓe pop mbatta kaaƴe. O wi noon, walam yu'min Fir'awnu kadi. Fir'awna goonɗinaani Allah hatta adrakahul gharaqu. Haa maayde ŋerƴi mo, haa o yooli. Allah noon wi Muusa, aan e miña o, fastaqima, pooccoɗe e nelal ngal nelaɗon ngal. Wala tattabi'anni. Woto ndewe sabila alladhina, laawol ɓeen, la ya'lamuna, ɓe ngannda. Woto keñinoɗe yo ar. Ko mbimi mi jaabima ko, mi jaabima, kono hoto keñoɗe noon. Ɗum tagi noon Allah kañum ko moƴƴo wona. Wona Allah wi mo jaabima. Yew ruwiya annahu makasa ba'daha 40 sanata. Ñande Allah wi mo jaɓi nde, duuɓi 40 e mum Firawna yoolaade. Sinno ko enen mbiyeten ko jaabaka. O wi ko hoto heñode. Ɗum waɗa tan mbiya yo jaabe jooni jooni. Ni a wonani Muusa, a dañata ɗum. Muusa wiyama Allah wi, ko Allah wi Muusa direct. Mi jaɓi ko nodduɗa mi ko, mi nootimaama ma. Kono hoto heño noon. Imo wiya mo wona Muusa on hoto, holko, holko fayi ko wiide. Ko kalmi fof ko jaabete. Anne ko dañata ɗum. Aɗa daña ɗum. Aɗa daña ko annabi dañani. Allah wi wa jawazna, min taccin. Bi bani Israila, bani Israila en. Min taccini ɓe. Anndi Allah tabaraka wa taala, anndi o jaabima duwa o. Kono noon jooɗori tuggude duuɓi 40 ɗe. Ko hikma mo Allah anndi waɗiri noon. Ko Allah tan anndi ko waɗiri noon. Mbimi ko Allah tan anndi ko waɗiri noon. Ko hikma, kono ko Allah anndi ko waɗiri noon. Ɗum woni wa jawazna, min taccini. Bi bani Israila, wonande bani Israila en. Al bahara, maayo. Maayo Kalzum. Kanko Muusa. Konu makko ko 600 000 neɗɗo wonno. Ɓe njalti wuro ngo, Firawna wattani heen haqqille. Ɓe payi daande maayo, ɓe kucci hedde jowgel en. Muusa en ne ndewi tan, njaari ko koyɗe. Payi bannge maayo tan, payi hedde jowgel. Hankanti coynima maayo. Firawna ne nele gure pop, gure fof ndendi. Hankanti o wi, "Inna haula'i la shirzimatun qalilun." Ɓeeɗo ko dentel seeɗa. Mbaɗi e kanti mbaɗi ko mette en hannde. Njehen hankanti ngabboɗen ɓe, kalken ɓe, ngarten. Allah wi, "Fa akhrajnahum," anani. Min njaltini ɓe wona. Min jannatin wa uyunin wa kunuzin wa maqamin karimin. Ƴeew Allah ne waɗa ɓe sabotage. Allah wi min njaltini ɓe e sardiŋaaji jooɗɗi, e cewle, enen mbiyata pisinaaji jooɗɗi, o maqamin karimin, e birooji ɗi ngannduɗaa ko jooɗɗi. Min njaltini ɓe heen. Min ngabbini ɓe Muusa, ɓe ngartata. Birooji nana njooɗi, ɓe njogoraani artude. Ɓe ngari noon hankandi. Naam. Haa ɓe paandi yimɓe annabi Muusa ɓe. Naam. Ɓe cooynondiri hankadi ɓe njettaaki ɗumen. Naam. Ɓeen cooynimaama ɓe. Naam. Ɓe mbi, "Ayna al makhlas wal bahru amamana." Naam. Maayo nana yeeso men to, holno ɓoccitorde hannde kadi? Naam. Bone waɗi koy. Naam. Gaño men nana caggal men. Naam. Eywa, masalan, maayo nana yeeso men. Naam. Bone waɗi. Naam. Falamma qarabu, nde ɓe malli maayo ngo. Naam. Awha Allahu ilayhi, Allah wahyi Muusa an idrib bi asaka al bahra. Naam. Maayo ma, sawru ma ndu fii e maayo he, fa darabahu. Naam. Muusa fii sawru ndu e maayo he, fan falaga. Naam. Maayo ngo taƴi. Naam. Waɗi masalan, a nani dey fodde pomuuji 12 pom. Naam. Ɓe ndewi heen, ɓe njehi. Yo. Firawna ari kañum ne haa naati. Naam. Ene wone puccu njarlu ɓalew. Naam. Omo wonde 300 000 neɗɗo. Naam. 300 000 neɗɗo. Naam. Taw ko pucci ɓaleeji hono puccu makko ngu. Naam. Ɗum ko 300 000. Naam. Pucci keddiiɗi ɗi gooto anndaa no foti. Naam. Firawna noon waɗɗi ko puccu ndimaangu ɓalew. Naam. Eywa, masalan, Firawna wayno jeeƴɗo seeɗa ni. Naam. Eywa, Allah neli Jibril yo tello jooni jooni, tello do e njarlu. Naam. Uurnina, masalan, a nani dey caggal mum puccu mu Firawna ngu. Naam. Eywa, Jibril ɗon ɗon telli. Naam. Uurnini caggal mum puccu Firawna ngu. Naam. Tan puccu Firawna ngu giwlori noon. Naam. Taw Mika'ilu ne caggal maɓɓe wi, "Ilhaqu." Naam. Ƴeŋngito ɗe, paye nder. Naam. Kamɓe fof ɓe naati nder haa maayde ŋerƴi. Naam. Woni, "Wa jawazna", min taccini. Naam. "Bi bani Israila", bani Israil en, "al bahara", maayo. Naam. Ne min taccini ɓe. Naam. Fa atba'ahum, heɓtiiɓe Firawnu, Firawna. Naam. Wa junuduhu, kañum e konuuji mum. Naam. Firawna heɓtiiɓe bi bagayan e bewre, wa adwan e ngañgu. Naam. Hatta idha adrakahu al gharaqu. Naam. Haa yoolayru heɓtii mo. Naam. Nde o ndaari yoolaade. Naam. Qaala, o wi, "Amantu." Naam. Mi gooŋɗini. Naam. Firawna wi ni. Naam. Leeli, a yaawi. Naam. Annahu, ndeke oo ɗoo Allah dey. Naam. Ndeke Allah o, la ilaha, annahu ko woni fi. Naam. Mi gooŋɗini ko woni fi. Naam. La ilaha, kaanɗo e reweede e goonga alaa, illa alladhi, so wonaa oon. Naam. Amanat bihi, mo gooŋɗinno ɗum banu Israila, banu Israila. Yo. Ndeke mi anndi mo bani Israila gooŋɗi on woni Allah. Naam. Ndeke mi jaɓi. Naam. Wa ana, nde min jooni, minal muslimina. Naam. Koye jebbilaniiɓe Allah njeyani. Naam. O waɗiri fodde laabi keewɗi mbele omo jaɓane. Naam. Kono goram falam yuqbal, o jaɓanaaka. Naam. Wa dassa Jibrilu fi fihi min hama'atil bahri. Naam. Firawna, ndo Jibrilu itti ɓakkere e nder maayo he, wedde hunuko makko. Naam. Sappiti heen makhafata an yanalahu rahmatu. Naam. Nde wonno Allah ko moƴƴo, naam, ko jurmotooɗo, so ɓooyi seeɗa ne waawi hutaade mo, jaɓana mo. Naam. Eywa, Jibril noon yiɗa ɗum, naam, ƴetti ɓakkal wedde hunuko makko, o deƴƴi. Naam. Jibril wi mo, naam, al aana, ko jooni gooŋɗinta. Naam. Wa qad asayta, a woofino qablu, ko adino. Naam. Wa kunta, a laatinooma minal mufsidina, koye bonnuɓe jeeɗa. Naam. A majji, a majjini. Naam. Fal yawma, hannde noon. Naam. No najjika, omo waɗa vibre de. Fal yawma, hannde, a nani? Naam. Fal yawma, hannde noon, no najjika. Naam. Min ndandu ma, min njaltin ma e maayo ngo. Naam. Min njaltina heen, min njaltira e maayo he bi badnika, e ɓanndu ma. Naam. Ɓanndu ɓoldu. Naam. Yalta taw ruuhu alaa heen. Naam. Litakuna, mbele aɗa laatano. Naam. Liman khalfaka, ɓeen aroyooɓe caggal ma. Naam. Ngonana ɗumen ayatan haawniinde. Naam. Fa ya'rifu, nganndira ubudiyaka, macungaagu ma. Naam. Wala yaqdimu, mbaasa waɗde ala misli fi'lika, hono ko mbaɗɗa ko. Naam. Min njaltin ɓanndu ma ndu e maayo he ɓe njiɗ. Naam. Ɓe ngannda ndeke a wona Allah. Naam. O wi. Naam. O hukiya anna Jibrilu alayhi salam. Naam. O wi ene yewteteno. Naam. Jibrilu atali Fir'auna bi fatwa. Naam. Jibrilu addanino Fir'auna namdal gootal. Naam. O yetti, o wi Fir'auna, ma qawlul amiru fi abdin nushi'a fi malihi. Naam. Fi mali mawlahu wa ni'matihi fa kafara ni'matahu. Naam. Wa jahada haqqahu. Naam. Wadda as-siyadata dunahu. Naam. O wi Fir'auna, mboɗo jogii namdal. Fir'auna wi, bisimilla. Naam. Kanko Jibril o meeɗino tawde Fir'auna e dow étage mum ne jooɗi. Naam. O ari e mbaadi baabiraaɗo tan, gummiiɗo gese tan, ne ari ne jogii namdal. Naam. O yetti, o jooɗi sara Fir'auna, o wi, min de mboɗo jogii namdal. Fir'auna wi, mi haal. Naam. O wi, namdal am de ko laamɗo. Holko kaalɗa e laamɗo? Naam. Maccuɗo muɗum. Naam. Tawa maccuɗo o wuuri koye jawdi kalifa mum. Naam. Eywa, hankanti ko e jawdi kalifa he ñaamata, ko heen yarata, ko heen holtata, ko heen wuuri, huunde mum fof ko e jawdi kalifa he wuuri. Jooni noon rutti watti wiide kañum ne ko kalifa, no kalifa o wayni. Aan no paamirɗaa, so tawii ko aan ñaawata, holko ñaawata e makko? O addi kayidi kanko Firawna. Fa kataba Firawnu. Firawna windi. Yaqulu Abul Abbasul Walidu bunil Mas'aba. Kanko wiyetee noon. O wi: Jazaa'ul abdil khariji ala sayyidihil kafiri ni'matihi. Njoɓdi maccuɗo jaltuɗo e kalifa muɗum, jedduɗo neema joomum. Min njoɓdam e mum, so tawi ko min gollata, ko an yughraqa fil bahri, ko yoolete koye maayo. Taw ko maayo haango yara kore looɗe. Min ko ɗum ñaami. Jibril wi mo waɗ heen tampon ma, ciññina. Pour mo kollum fof annda ko aan yamiri. O waɗi noon. O siññini, Jibril mofti kayit o. Ñande o yooli nde hade makko mudde, Jibril waɗi ni kayit o holli mo. Wi ko aan wi noon, noon Allah tooñani ma. Allah ñamminima, yarnima, hokkima cellal, a watti wiide anne ka Allah. Mbinoɗa ko yoolede, anne a yoolama. Gasi. Goɗɗum ala. Ñande wonde kadi mbatta. Eey. O kam wattata. Allah wi min njaltin ma e maayo he noon. O wi ko addani ɓe yaltinde mo e maayo he, ko bani Israila ne cikkitino maayde makko, mbi o maayata. Nde Muusa wi ɓe o maayi, ɓe mbi ala. Firawna maayata. Allah wi yo maayo ngo weddo mo dow, weddi mo dow, ɓe nganndi ko kanko tigi woni. Allah wi waɗiri ni ko litakuna ayatan. Mbele ngona haawninde e teskuya. Ɓe ngannda ndeke a wonano Allah ka maccuɗo. Wa inna kasiran, ay ko heewi, minan naasi, e gonngolli makko, an ayatina, ga dalillaji ngotimpaagu hattan amen, la gafiluna, ko welsindiɓe. Allah wi wala.